yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati ɗo e Dakar lamorde Sénégal, yamde sappo e jeenayyi silmaji capanɗe tati to Paris lamorde France. Moussa Oumar Bari. ina teska eɗe balɗe to Niger pelle jihadiyankoje ɗe puɗɗitima wadde janguji limtinɗi saabu ɗe pelle mbari fodde civil ɓe nogas e ɗiɗo e nder wuuro Takubat e nder diwal Tilaberi keerol hakkude mabɓe e Mali ɗum tawi ko jangu waɗi e nder jonte paltiɗe e ndi leydi. To Guinée gonɗen koye waktuji battidiɗi e orgal woote référendum baɗoje ñande nogas e goho lewru ndu gonɗen e biyol ardiɓe ɓe nde eɓɓore hesere ko artude fanare mayre ko artude e laamu démocratie pelle société civile leydi ndi ina keblo ngam woote laaɓɗe keɓe e on ñalawma. Israël andini wonde udditi laawol gongol fodde balɗe ɗiɗi ngam newnande Gaza naɓe yaltude e wuuro faade worgo leydi ndi kono Israël wari ko ɓuri temedere neɗɗo guila nde ɓe puɗɗitiri nde haare faade e ngal diwal ko ɗum andini jayde Palestine noddirtede wafa leyɗe windere mbaɗi ñiŋoje mawɗe faade e ardiɓe Israël. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji en puɗɗoran e oɗo kabaru ina hawni saabu wona ko weeɓi ko hunde wande ɗo e Sénégal laana julluno ko fodde temedere e sappo e ɗiɗo ɗanniyankoɓe ɗalle ɗe ɗoftaki sare yitama kono yiiti ka laana ko goto e awoɓe liɗɗi jeeyaɗo Wakam légal e nder Dakar gardinoɗo ka laana woppi ɓe ɗanniyankoɓe caggal nde ko boni e nder ɗam ndiyam hollitama ɓe guimorino ko to leydi Gambie e biyol ardiɓe leydi Sénégal jaɓɓiɓe ka laana yewtidi kadi e ɓe ɗanniyankoɓe Fadima Sy. ko e gueji Wakam dow e Dakar laana ka yiita yimɓe temedere e sappo e ɗiɗi jolno hen payi Europe kono ɓe kawru e caɗele capitaine dognatnoɗo laana ka dogi e laana tokoso woppiɓe toon danotonoɓe ɓe mbaɗi e nder gueji balɗe 5 haade mabɓe yiitede ko awowo Wakam wiyeteɗo Moussa Diallo yiitiɓe noddi goto e wondiɓe mum o noddi gendarmerie marine nationale et sapeur pompier ɓe jaltiniɓe kamɓe foof ɓe dadi ina jeeya hen bibbe Gambi 62 Sénégal naaɓe 33 e bibbe Mali 17 kamɓe fof ɓe nanama to gendarmerie Wakam ɓe kolliti wonde ko Gambi ɓe iwri kadi moni kala e mabɓe yoɓi 100 e ko ɓuuri ɗum ngam yaade Europe oɗo saaha wittuji ɗi ina jokka ngam yitude capitaine laana ka e yimɓe takkuɓe hen hayso tawi limore danniɓe yettiɓe dunde Canari to Espagne ustima no fewi guila e fuddode hitande nde ɗum firtani wonde limore dannoɓe etiɓe yaade ustima ko hande ɓe ɓuuri darade ngam hebde Europe. Fadima Sy, Dakar, RFI.